banda men laamu yoddi koye cukalel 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 bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin Allah jettoɗo godini Allah ɗo noon kala ko neɗɗo no fuɗɗoro yo yettu Allah juula e nabi Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam kanko woni imamul mussalin khatimil anbiya timmode annabaɓe ujunnaje temedere ujunnaje nogas nayyi ennebi tagaɓe temoye tataw sappo e tataw kanko woni kodde woni afo haada ennebi goɗɗo arata ɗo e dara so tawi koye diine Muhammadu jeyɗa aɗa foti yettirde ɗum Allah ko jiiɗa dilli fo noon mbeɗa heewi ko wiide ko dillini ɗum kone waɗi doole sahabaɓe tato ndendino e yeeso nelaɗo Seydina Aliou e Ousmane e Hamzatu ɓe mbimo rasulu bil haqqi sallllahu alayhi wa sallam o wiɓe naam ɓe mbi haalna min julɗo min ndewa e mum kalna min naafiki min goppa ɗum omo gueɗe tati potte hoore mum ha o so tawi on jiimo ha o dogemo o wona julɗo ko naafiki ɓe mbimo holi on o wawa haalde haw jofna taw o fenani so yi jawdi so ndi laaɓani o ñamandi so tawi o waddama aadi ko julɗo o wadde julɓe aadi o firta aadi o ñalawma janggo o dogodemo on ko miñum jannama wiyete hadi Habib Boharuki Mamadou Tafsir Oumar Souli Saloum Demba ɓe rewɓe wonɓe ɗo ɓe ñeeñɓe wonɓe ɗo ɓe mo jiiɗa hen fof ne jogui lawol secti diani aɓe kersa haaldude e ma konngol ɓe pirta konngol ngol walla wona ko refti hen ko noon min jetti Allah so tawi wiyama maabube noddi foof so wiyama maabube noddi maccuɗo maabube noddi cuballo maabube noddi dimajo maabube ko ñewol jibini ñewre fiile basalal woni bamum ñewre ɗum woni ko renni ɗo Hadiya Diagana min calminima min juurimama taadi ko gonga an kadi e délégation ma kadi o délégation dewɗo e ma o an yiyata joomu ñeñago fof ne timmi ɗo ɓen noon mbawa rewde dimo ha dimo o yaara caggal ala o yeeso tan fayi alhamdulillahi rabbil alamina jettoɗo ne godani Allah ari salmindema ɗo hande ko délégation leegal maabube kadi hay neɗɗo goto mankani e mabɓe munniri nani ko seede ko nanno ɗo ko a tawan ɗum ɗo kono fo hotiri ko sababude ene ndesa ene ɗacci ɓiɓɓe ɗaccanto ko wondiɓe mumen ko ɗum nawti ɗumen ko heddi ko tawɗa ɗo kono fam fof ko caggal Allah caggal ma heedi woni ɗo ko bande en rewɓe enen ɗo rewɓe ma nen ɗo mawne en kadi nen ɗo yumma en nen ɗo ɗum ko minen Hadiya Diagana hay neɗɗo goto min jiyani so wona an délégation maabube o fof ne ardi ɗo min ƴeewi min ƴewdima tan komin doganno emin jahanno ko fof min gandi min jiyata foftere so waɗa ɗo ma ɗo min garti Seydi Diagana ɗo ma ɗo laamu yoddi koye cukalel min garti ɗo ma ɗo beela min pofta ɗum noon Seydi Diagana ya faam kam leegal maabube hay neɗɗo goto ha waɗi feggere hay neɗɗo hen goto kay a luppani fof woni koye jungo ma ko an tami kadi min jatirani hen caggal hay jalawma goto kadi ko woni ɗo ko fo eko tarduɗa arde hooti ko paama hay goto hen sodirtake temen nayyi ɗum ɗo wiya ko fedde pellital woni ɗo fedde pellital amin pellitanma ɗomin goni ɗo min jatirani caggal hay ñalawma goto gari minen kala ballo wuuro ngo amin jiiɗi ɗum sa ummanima ɗum ɗo kay ala minen min ngala ñam min ngala yerde so wona golle ma e balle ma kala ɗo jaɓɓuɗa amin jaɓɓi kala ɗo dariɗa amin dari kala ko jiɗɗa ɗum min jiiɗi ka yiiɗa fof min beddima ɗa amin mbima noon bisimilla maɗo wuuro bammaɗo kadi bisimilla maɗo wuuro bammaɗo a pusetake a yerƴetake ɗo bisimilla ma kadi ɗo wuuro bammaɗo jeyɗa ɗo bisimilla ma wuuro bammaɗo jeyɗa kadi ɗum bismotoɗa yimɓeɓe gari hande ko an bismoto yimɓeɓe nde wonno so neɗɗo rokkama gueɗal ngal ne timme mum yimɓeɓe foof mbaɗi ɗum rekkoni on ko bismotoɗo yimɓe min mbima Diagana noon paama noon min gari min gardi kala garɗo ɗo galle mumen hay goto woppani foof koɗo maɗo fayi eyyi amin mbiya koye amen mbani mbaɗo maɗo mbani mbaɗo ɗo carte ɗo Macky Sall min goppata
kadi banda men laamu yoddi koye cukalel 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 jamire mon bandiraɓe men Hamadou Hunar naɓe gonga ni mboɗo andi woni ɗo ko leegal maabube kono sa wi maabube a wi hunare par ce que hunare ko wuuro maabube ɗum noon min calmini on min juurima min beltima no feewi Allah yo jobdi moƴƴi yo Allah yoɓono moƴƴere komi ɓiyon komin fonno arde salminde won kono mbaɗɗen enen fof ken gotum haajude ene keewi ko andindema enen ndendi haare nde enen ndendi combat o ɗum noon yo Allah yoɓono moƴƴere ko jiɗɗon ko yo Allah rewnu moƴƴere woni hen beelema noon ala ɗo haaɗi nden noon hunde fof aduna ɓuuri satti ko dañde wune onon bandiraɓe leegal maabube naaɓe kala mo jaaɗo ɗon woni gonga e gonga dañede wune o kadi ko ɓuuri weldemi e oɗo combat nde jaaɗumi e bamen mbodi Thiama Dam oɗon gandi ba mboni ala ko wiiɗi sowona hunare yo ɓamto ala ko wiiɗi sowona hunare yo yaaru yeeso ala ko wiiɗi sowona maabube yo ɓamto on noon so yimi yaade muɗum ene gañoto so Allah jaaɓi inchallahu rabbi kadi ɓuuri moƴƴude neɗɗo ko jogade battane moƴƴe neɗɗo no fuɗɗiro no yooɗi gasiri no sofri aɗa fuɗɗiro kadi no sofri gasiri no yooɗiri ɗum noon bamboni mboɗo wawi wiide mboɗo andi komi duttoroto joom mboɗo andi mawɗo dañi woni o inchallahu rabbi ko onon noon dokkatam on confirmation le 17 novembre so Allah jaaɓi inchallahu rabbi kadi mboɗo andi hakkude salɓe maabube hunde tinde woni ɗon kala janfil goɗɗo yiitat ɗum noon bandiraɓe Hamadou Hunar naɓe paamon ala ko ummini min sowona yiɗi hunare yo ɓamto hunare ine heewi caɗele hunare ine heewi probléme uji ko enen mbawi darade guiten ɗiɗon probléme uji e ɗeɗon caɗele enen foof noon goto moƴƴo ko Allah mono foof ene jogui part de responsabilité no hunare ɓamtori ɗum noon Allah addi kam pour wawa wallodirde e moɗon ha caɗele e gasa moɗo jogui projet ji ha wayno leydi nden wonmo gondunomi sa waɗi projet ji ma wiide maro place mum ƴewata eɗen gandi politique ko hunde hawnide sa ardama ndewata tan ko jomum kala no wiiri no waɗiri ko noon tan ma wara heddade hande noon e moƴƴere Allah e bawɗe Allah o oppi hen o yeehi o ɗaldine e Allah kanko de oppi hen o faari mouvement Amadou Ba Allah kala ko waɗi no moƴƴi ayi tubakoɓe ne mbiya en voulant trop faire mal à quelqu'un il arrive à le provoquer des conditions qui feront son bonheur neɗɗo aɗa yiɗi wadde hunde neɗɗo toñamo mbaɗama provoqué wontanamo ɓuural ɗum noon yo Allah waɗen ɗum ɗo ɓuural ko jinaɗo meɗen noon en mbaɗi respecté choix mo waɗi o kanko on yo waɗ respecté choix meɗen ko yiɗi o ɗum jiɗmi wallude Hunar naɓe kanko ko ɗum yiɗi joni mi haalni mbi monsieur le maire sa ƴoogi ko Hunar gartirta somi ƴoogi ko ɗo gartirami enen fof yo jaam jogo en kala ɓi Hunar najo gommini développement Hamadou Hunare
yo Allah wallu ɗum kadi haso janggo mi ɓurɗomi darade minno wona wasnade Allah so mi goɗɗo ɓurɗomi darade ɓurɗomi fellidde ɓurɗomi wonde jambaro mi yante mum kadi so tawi no mi yiyani ɓurɗomi darade mi yiyani ɓurɗomi wonde jambaro mi darima mi holli Allah noon programme meɗen gonɗo priorité hande eɗen gandi rewɓe ma balle rewɓe ina jurmini rewɓe ina pamɗi doole ma rewɓe balle holno rewɓe ballirte Allah ne hokki en relation ngaji Allah hokki en connaissance wawde ballade banque ji so 100 millions so 50 millions rewɓe ɓe ñamle ina golla ina joɓiri seeɗa seeɗa ɗum eɗen mbawi ɗum Allah ne wawini ɗum kadi ma en mbaɗ ɗum so Allah jaaɓi inchallahu rabbi kadi mi haalani yo welon so tawi hande mi haali yo welon Allah waɗi ene gooti ene gañima woto goɗɗo ko garoyo so tawi woto goɗɗo arwi mi waɗani ko kalnomi ko mbiya min jadanema hande min jadanama par ce que a fenni min ɓe mbi premier gawu n'est pas gawu c'est deuxième gawu qui est gawu ɗum noon so Allah jaaɓi inchallahu rabbi ɗum ene jeeya programme uji meɗen avant woote goɗɗo garoyowo ma on keeɓ oɗon financement inchallahu rabbi suhaɓe ɓe nde balle no golliri suhaɓe worɓe ɓe eɗen gandi eɗen ñucci caɗele e oɗo somi ba guese men keftama leyɗe men keftama ene heewi probléme uji ene heewi caɗele namdi ko hara e combat mami daro mi darto e moɗon kala to foti yettede jettoɗen beele hujaji men ina jolto inchallahu rabbi kadi ɓesgu Hammadou Hunare naɓe ganden enen jiiɗi yumma enen jiiɗi baba politique yara ko haaju muɗum hoto rendine e bande hoto rendine e enɗam maɗa mon fof oppuɗum e yidde muɗum mon oppude ɗo e choix muɗum hoto wiita neɗɗo aɗa ɗuggitam to woni to alay sago ara saabu an ga gonɗa ɗum ina adda caɗele ɗum no bandiraɓe maabube naɓe mi weltinima Allah e nelaɗo muɗum mi weltinima won mboɗo jarno no fewi noon monam Alaji Muniru Diagana kala ko jiiɗon ɗo kala ko daña ko jinnaɓe kanko mo jeeya sababuji ɗi saabu so tawi mi yiiɗi wadde politique enɗema yadani e maɗa a yata a yata de ɗum noon mbatte haqqille enɗe meje ɗe neɗɗo dañani ko ɓuuri enɗam muɗum enɗam ma noon fawayi tan mo jiɗɗa e kosama mo jiɗɗa ƴiƴam guiɗo ma kadi ko enɗam ma saabu jaam tan yiɗam ma ɗum noon enen Hunare naɓe ballodiren gonen haɓɓere wotere hay goto hoto sodiri noon batte jawdi enen jiiɗen ko teddugal neɗɗo so tawi teddinanima noon wawa hokkudema fodde gonɗen koye campagne so ari ene woodi politicien haaloɓe gonga ene woodi ɓe kalda gonga kala gadduɗo ɗon kalis jagge ñaame kono gande ɓamtare Hammadou Hunare to woni hay goto hoto funtu won wiiri won oɗo o yaari koye Daouda Dia ko Daouda Dia o wallata ɗum ko fenade wodani min ballamo ko Hammadou Hunare naɓe Daouda Dia min ballodirat ko président suuɓimo ko président Macky Sall suuɓi kam ko min rewe Daouda Dia Daouda Dia ñande nde ton wonno ko ministre ina ɗamina e moƴƴere Allah ne sen keeɓi victoire so opposition heeɓi victoire Daouda Dia ma won ministre ma won goɗɗum enen mbawi nande député ne mbawi nadde enen assemblée ɗum noon ko Allah jogui
amin ya rabbi amin jaram mo wonan candidat ham wawon debire ɗum noon moƴƴere nde woni ko junngo Allah fa wahi noon e wiide min ko liste national gommi ma min gommi ko liste titulaire ko gagnande tiiɗi so Allah hokki victoire inchallahu rabbi may nat assemblée nationale kadi nde Allah moƴƴinde gueɗe ɗe département de Kanel joyiɗen ko 12 commune 12 commune ɗi o foof 11 o yaadi ko neɗɗo goto woni mo yaadani meɗen on noon oɗon gandi mo yenten président conseil départemental koye men wonti ɗum mboɗo wiide koye Allah gonduɗen Allah woni to keewal woni eɗo peewal woni peewal e keewal nene moɗon ɗum noon bandiraɓe Hamadou Hunarnaɓe combat meɗen jagge hen doole mon e oole moɗon mi yiyani mi nanani mi dañani ko wona onon komi ɓiyon komi miñon jagge hen poɗɗon jaggirde inchallahu rabbi nimsa wonata hen kadi ɓuuri weldami jinnaɓe fof mbaɗa yaade muɗum mawɓe Hunarnaɓe fof koye men gonti rewɓe ɓe suhaɓe ɓe yummiraɓe fof koye men gonti nde wonno nangue fuɗoɓe e nangue mutoɓe wona gotum mon fof e saaha muɗum duuɓi ɓennude jawruɗi wono saaha baba Habibou en baba Amar Diaby en on saaha ɓenni hande Allah addi saaha Amadou Samba Kane on en jaadema ko Allah haaji saaha ma ko ɓenni mbaɗe kam confirmé noon le 17 woni saaha ma ko ɓenni neɗɗo yo ƴeew intérêt général hoto ƴeew intérêt personnel maɗa ɗum woni ko addi on ɗo ho ƴewɗon ko intérêt général o noon hay goto ƴeewa intérêt mum fo sino ƴeewɗon ko intérêt moɗon mon fof moyoto ara wi Diagana walla mo yi oɗo haaju so yi o ngari ngal ɗo diɗɗal jiɗo ko Hunar yo yaaru yesso ine jarni mi wasde gurdamam noon sababu nde ɓamtade Hamadou Hunare bandiraɓe sehilaɓe dande o jagga seeɗa ɗum noon mi ñaguima yaafuya so tawi wonde waɗi ferguitere wona ɗum wonno sagoji meɗen ɗum noon mi salmini on mi ñaguima yaafuya rendez-vous meɗen noon le 17 novembre ayi enen Haalpulaar en yoga e meɗen jaɓata jabtorat ɗum noon ko mbawɗen wadde ko foof confirmation ko le 17 kala jiɗɗo ɓamtade Hamadou Hunare kala jiɗɗo président Macky Sall kala jaaduɗo e Hadiya Diagana e yaadiɓe muɗum kala jaaduɗo e Mody Dawɓe e yaadiɓe muɗum ko oɗo bulletin Macky Sall cowamo mbaɗama nder enveloppe kasa kolde natina ceeɓe ɗe jalta bowal to kesso o danejo wondo jollamo nder to woni ɓamtade Hamadou Hunare won ariyoɓe ɗo noon ɗeɗo balle janfiɗo président Macky Sall o biyeteɗo Amadou Ba o min nani hamo aroye ɗo kadi Amadou Ba koye Sonko wondi kadi Amadou Ba ko Macky Sall hokkunomo doole o janfi Macky Sall ɗon Allah yadira jam foroɗo laamu ko Allah hokkata so Macky Sall sallinoma Amadou Ba yo laamu so Allah jaaɓi o Allah wi ko ɗum wonata Allah jaɓani yadani jam foroɗo ɗum tagino Amadou Ba heɓani yimɓe goytude Macky Sall Macky ko neɗɗo comme no men ni so Allah jaaɓi Allah bawɗo salade ɗum noon bandiraɓe rendez-vous men le 17 oɗo bilde wotte Amadou Ba ina ara ɗo so ɓe gari ɗo ɓe gaddi kalis keɓe ñaame on keeɓi sahuji maɗo mbaɗe nder paabi moɗon mais le 17 gote oɗo bulletin Allah jarama on jarama